bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon ɗo États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Selija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV suway mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam e kisi Allah gone meɗen en gartiɗo e jewte men ko fate pinal e gandal fina tawa men eɗen joddiɗo e goto e musidɓe men sehil men Alsane Mbaye Thiam gorko mo Yacine Lakke kono kadi eɗen gandi to banggue dawgol o wonino maire commune mo Ɓokilaji commune mawɗo ceernduɗo hakkude ko wiyete ko banggue Fouta e banggue Tamba o Alsane Mbaye Thiam on keɗimama ɗo ñande en e sahaji ɓennuɗi yewte wande fayida omo haalanno e gurdam e golle guiɗo leñol jiɗɗo leñol mo ganduɗa ko adno fof no fano ɗum woni Harouna Moussa Dia guiɗo makko sehil makko caddiɗo makko jaadiɗo makko Alsane Mbaye Thiam calmina bandiraɓe Abou Diop ko ardi fof mi salminima mi juurimama mi salmini galle o mi salmini kala dillowo e Pindi TV mi salmini heɗotoɓe e heɗotoɓe haalanoɓe yiɗɓe heɗade Pindi TV e saktoɓe golle Pindi TV eyyi no mbiruɗa ni hande a noddi kam ɗo mi jaabima e mboɗo heeɗi e ma bisimilla mboɗo andi kam kala mo andama so yi ngal ɗo ñantugal wiya ko o ko Touba ko holko jogo e haalde tawa baɗono Harouna Moussa Dia e goomu mon o haɗam nadde yewtande Alsane goomu mon o
ko jewtantama e makko holɓen hay soko seeɗa. eyyi goomu o fuɗɗima ngalde de aduna noon ko noon yarata fuɗɗima ngalde ndeysan mboɗo salmina Haruna ɗo to gonɗen mo ganduɗa ko goto e sababuji ha Pindi TV yettiɗo gonga goomu no mbirumami ni ko ardi fof miijam arti e giɗo amen ko giƴam ko bandam to enɗam ndeysan ko gannodiral no feewi mboɗo ñaagui e dow inde Haruna Dia e dow ñang e goomu o fof yen mbat hojom goto e dow deyre tuuba ko wiyata 1 minute du silence e dow inde Salif Sada Sall to Horkadiere duttiɗo e lewru août ɓennuɗo ɗo ndu jaama en mbaɗɗinamo nane Fatiye to nder to kanko e woɓɓe yaaɓe yo Allah yumaɓe ya fof haalɓe aljanna holko ciftota e goomu on oɗon seeɗa ndeysan aduna wiya ko meeɗiyata ko natti ko noon goomu o ko ɓuri hen hewde amen ko jibinaɓe 50 51 52 ha 54 goomu o ko heewi hen ko adinoɓe nannaɓe école aji Mamadou Dia 1960 61 ko hen min jeeya Allah resen reeni men ko ɓuri hen hewde won goomu ko barkini yalte mum mi ruttata ko Haruna ko hen jeeya Salif jaltuɗo aduna ko hen jeeya e woɓɓe Yaya Kane Yaya Diallo Habibou Aziz Anne e ko way noon somi limti mi juumat hande noon e min mboɗo ɗo alhamdulillahi Haruna Dia e Samba Silla Dia ko Madina jaajɓe e woɓɓe Mamadou Alassane Ba e woɓɓe eyyi goomu o min ɓuri annodirde ko ɓuri hen hewde kam minen rendunoɓe diwan o ko gila Fouta kono min ɓuri annodirde ko e ladde e Europe e on saaha toon murtuɗo jooɓen taymin e woɓɓe ko on goomu adi dadade wiide ngare janggen Pular ene jangeteno noon kono ko nden kam joƴƴina e pencu waɗa e dingiral fiyana bawɗi yo Pular jangge ndeysan e sa namdi Mamadou Alassane Ba en 73 fuɗɗade janngude Pular ko e min kaldowo e moɗon min limsere bietende Alassane Thiam de ko suudu mum Pular adi jangguinede toon e France walla Allemagne en France ri to wiyete rue Aubervilliers on foyer immi koye ancien foyer ne wiye 3 bis Riquet mo ganduɗa gadiɗo wonde foyer je e nder France en 67 66 hawo udda goɗɗo maha e rue Aubervilliers suudam fuɗɗa jangguinede eyyi ko ɗum woni on goomu noon alhamdulillah ko yettude Allah anduɓe jalti hen alɗuɓe jalti hen daraniɓe hironoɓe leñol jalti hen eyyi mboɗo ñaagui tan ko heddi ko yo ɓooyi wurde juuta amin lammini hen lamɓe voilà on goomu ko on tambino Ablaye Wade tambi Macky Sall wona kanumen tan kono ko e hunde e baalaji sippiranoɓe ha laamu waɗa ko wiyete alternance ko wonde nokku goto tan ala sa woni ɗo goɗɗo yo yaltu ko nden koye oɗo goomu koye ɓen jeeya voilà Alassane Mbaye Sama jaama en jetti Hawna Moussa Dia mo ganduɗa sa wi Hawna a wi Daouda sa wi Daouda a wi Hawna a wi Abou Elton kamɓe fof en jettiɓe en jarnimama ɓe sababu baɗaɗo ɗo ha fadde hande 350 ujunere neɗɗo waɗi abonné oɗo télé ujunnaje 4 e 300 vidéo waɗama e nder muɗum jiida e yeeɓo mbaɗani abonné kono Alassane hande nayortoɗen ko iwde fulɓe tugnade cimtol mumen ganni tawi wona leƴƴi goɗɗi cimtuɗo men leñol fulɓe saaha ɓe mbiya Ibnu Batuta en saaha ɓe mbiyama safalɓe naggam gaya jeeyede kañen bitti iwde men binde gacci saaha ɓe mbiyama Jeggo Dias en portugais ji rewnoɓe maaje befe gari bindi mbini e woɓɓe so tawi fulɓe ne joguino cimtol mumen tugnade cimtol mumen e nder gande mumen hanki ko holɗum eyyi ko kalɗa ko noon hande jiɗɗen jambidde ko cimtol fulɓe jubbenen seeɗa tawa tugni koye e gandal munen
ɗum noon ene firtani ko woɓɓe kaali hen ko woodani kono noon neɗɗo ko mbiyata ko fuɗɗoro hoore ma ko fulɓe cimtata e iwdi d'abord ko leñol kala ngol jiiɗa ene haala kañum no ardi ene haala holmo rewno holmo tugnino mi sikki ɗum hande fuɗɗima sarade e haqqillaji yimɓe fof fulɓe wonno mbiranno Allah fulɓe inde joguineno Allah wiyeteno ko Gueno Gueno ko on wonno Allah fulɓe pullo gila feeñi ene rewi Allah e ko Gueno wonno Allah fulɓe ko on ɓe tugnino alay sago noon sa aɗa rewa hunde walla aɗa tugne hunde a haalan an no garduɗa e mum e koɓe jambiti Gueno Allah maɓɓe ko kanum tagi neɗɗo gadiɗo ene wiye kiikala kiikala ko gorko kiikala o itte wirgo muɗum ñaamo o waɗi debbo ene wiye nagara nagara kiikala e nagara Allah waɗi ñeeñal muɗum ɓe dañi ɓiɓɓe ɓe dañi ɓiɗɗo ne wiye boytoring gorko ɓe dañi ɓiɗɗo ene wiye Sira ɓeɗon debbo ɓeɗon dañi ɓiɓɓe jeetato nayo worɓe nayo rewɓe nayo worɓe ɓe e no ɓe cimtiri no ɓe kaaliri moni fof jogii yettode no yettorte ko ɗum woni e kamɓe e cimti maɓɓe iwdi yettode ko holno yettorte no jottortoɗa neɗɗo andi hay lekki wonno yettorte saɗa naata e windo wonno yettorte saɗa naata e ladde wonno yettorte ma gadoroɗa noon e hoore ma e no min pamnira no min naniri yettore ko ɗon iwri eyyi en mbi jettoɗe ɗe koɗe nayyi Jaawo addi Dial addi Diallo ɓen goobu munen ko oolo rewi hen Ba ɓen goobu munen Bari e So ko boɗejo goobu Ba ko boɗejo goobu noon pour yimɓe mbawa famde woni couleur Bari o goobu munen woni danejo tal So o goobu munen woni ɓalejo ko ɗiɗo goobuji nayyi jillodirte mbaɗe pila beña ha kala goobu couleur mo jiiɗa aduna koɗi 96 no jillodirɗa ɗum fof ko ɗum ɗo wawi yaltude hen e jettoɗe kadi wona noon tan sabu nde ɓe peeñi nde ɓe mbi joni Diallo o yo iwru banggue funnague woni damuɗe Allah nayyi walla damuɗe Gueno nayyi ɗe ɓe mbimo an yaaru banggue funnague ɓe mbi yaaru banggue funnague e kadi eɗen gandi nesuji ɗi koɗi nayyi hendu ndiyam jeygue e leydi on yaari banggue funnague Ba o woni goobu boɗejo o ɓe mbimo yaaru banggue hirnague Bari o woni mo goobu mo danejo ɓe mbimo yaaru banggue Sahal Bari o ɓe mbimo yaaru banggue ɓaleeru
hendu woni neesu Diallo jeyge woni neesu Ba ndiyam woni neesu Bari leydi woni neesu So ɗeɗo geɗe woni ɗo Fulɓe ɗeɗo jettoɗe nayi ko ɗeɗo kadi jettoɗe fof ko hen jalti yimɓe noon ne kodda ɓe ƴetta e ɓe en mbawa fo limtude mi hokkuma tan Bari ko hen Sankare yalti Ba ko hen Sidi Be Balde ko hen yalti So ko hen Thiamen geɗe goɗɗe jalti ko janga nden noon moni fof yaari bange damugal geno nawri ɗum ɓe jeehi kamɓe fof ay ɗon woni tubu ko mbiyata ko jaaɗa aduna fof gartir tan koye fatere wotere wonde leydi ko yirlonde kamɓe fof ɓe jeehi hay goto tintani ɓe kawri less lekki gooti ɓe tintodirani moni fof damal arduno jooɗi hucciti e bange mo ardi Diallo hucciti Funanke Ba hucciti Hirnange Bari o hucciti Sahal So o hucciti Ɓaleeri woni fof ijjam ɓi nenam ko addumaɗo oye wiyata ko wiyata min kay mi wiyama yomi rewɗo tan mi ari ɗo lekki ki noon ene waɗi hen duure tati leɗɗe ɗe ne ko noon lekki Fulɓe tigiriki ko kelli ko ɓokki ko nelɓi e delɓi voilà lekki ki noon won wiyoɓe ko ɓokki won wiyoɓe ko kelli won wiyoɓe ko delɓi nden noon ɓe kaldidi moni fof min kam wiyama yomi rew tan mi ari ha ɗo mi jooɗima nden noon moni fof nde yahata nde won gandal wayna ɓe kaali haɓe gayni ɓe gondi ɗon woni noon ɗo naneten eɗen mbiya harami jeeɗiɗi Fulɓe walla ɗo mbiyeten gondoje jeeɗiɗi Fulɓe ko ɗo fuɗɗi eyi harami jeeɗiɗi ɗi kam woni gondoje ɗe min gujjata min penata min janfotako min kulata min pirtata aadi min bonnata en ɗam ko daña fof ko danande woni jeeɗiɗi ko ɗum ko naneten mbiyata harami jeeɗi Fulɓe ko ɗum ɓe kaali haɓe gayni noon ɓe mbi hitande fof eɗen poti fottude ɗo sen potti ɗo moni fof adda gandal mum ko nden woni ɓe jooɗo noon ɓe kaala ɓe mbiya hitande de hande arta e nduɗo lewru garten ɗo hasaba naggam jawdi ne maaya e men hasaba ñaggam neɗɗo ene maaya e men Allah ne hollaɓe ɗum ñabbuji naggam ene poti yottade en nde ɓe gayni haɓe gayni ɗo ɓe jalti lekki yoori lekki yoori eyi eno Fulɓe jangtori ene Amadou Ba ne haala ɗum e ko bittinoɗen nokkuji goɗɗi ene haala ɗum ko ni woni iwdi Fulɓe kanumen no kaldi holmo ndewanno holi gadiɗo tagede mabɓe goobuji mumen voilà goobuji munen lekki ɗo pottuno e lekki ɗo pottuno
e te sa ƴeewi nesuuji nayi kaalaaɗi ɗi kala gandal koye ɗiɗo woni hendu ndiyam jeyge e leydi mi taƴani haala ma rewɓe ɗo ɓe joom gande ɓaleeji en ɓe ene ƴeewa koode mbew kamɓe fof ko ɗiɗon ɗinayi nayi ɗi mbiɗa ɗi ɓe kewi haalde hen ɗum min gartoy hen sen gartoyi e holno pullo suɓorte walla no suɓorto hoore mum yaha ene sippiroya ha wona sili tigi ɗum men gartoy hen a jaama Alassane Mbaye Thiam kono haade men sertude kaɗo haala wonko e laɓɓitinde e heeɓe wittiyankoɓe yooɓe ɓe wittoji men ko ɗemɗe goɗɗe binduno ko neɗɗo goɗɗo windi e ma eko binɗa e hoore ma mi sikki jiida ko wiya tubakoɓe binde men ko ƴeewi hen ko moƴƴe mumen ko mbaɗi ko moƴƴe men ko joñi safal ɓe mbaɗi noon kono an ngal ɗo alluwal ngal yaltinɗe ngal puɗɗiɗen so jeyɗo ñaawi ken jokkoɓe gilay pinal mabɓe gilay inɗe mabɓe gilay kotki mabɓe gilay ñantude mabɓe gilay pembule mabɓe cagatagal mabɓe e cukago mabɓe fof ken haaloyoɓe wadde ngal ɗo alluwal ay ko labtinde wonde fulɓe ne jogui anduɓe mumen ne kaari iwdi mumen tawi tugnaki tubakoɓe tugnaki safal laaɓi ɗum ɗo noon ya ñaaka woni koye rendo faango bo ne woodi fulɓe walla jottiriɓe gandal ngal kono ɓe keewani kono ene woodi ɗum ɗo ene foti yaltinede yancine ene foti yencinede yimɓe ganda ɗum wona noon riwde ko woɓɓe kaale men ha tabita walla riwde ɓeɗo hande ko e l'islam goni ko diine walla riwde ko e chrétien goni ko diine kono ko ni ardi ɗum ɗo waɗi nde ɓe jeñi noon hankadi yimɓe ne jaaha nattodirana woɓɓe leñu kadi jettoɗen yaha ya ɓooya natta wonde ƴetta jotodiri ɗumen e leƴƴi goɗɗi ko ni wayi ɗon waɗi yeehi noon ha holno ɓe nangiri nagge ɓe kuutori e ko fewti e gandal maɓɓe fewde ladde gandal fewde e ndiyam woni awo woni waaño woni gaynaka woni ndema ko ni wayi ɗon min garoy hen so Allah hoddiri to wayno gaynaka ladde ko fewte kulle ladde ko fewte e nagge ɗum woni fannu kuumen ko wayno waaño gandal waaño ɗum woni ko ɓe mbiyata kondoron ko fewti e gandal ndiyam fulɓe subalɓe walla jawɓe ɗum woni ko ɓe mbiyata wage ko fewti noon no ɓe nangiri nagge ɓe dahi ɗum ha wonti hankadi ko kamɓe goni nagge woni kamɓe ɗum woni caamaɓe eyyi ɗum noon min garoy ɗin fannuji so Allah hoɗi yeeɓiyankoɓe Pindi TV on keɗima konngol gando Alassane Mbaye Thiam mo wuro men Yacine Lakke fannuyanke no feewi mi wiɗi yonta mabɓe kamɓen hawrunen ɓe o haali ɓe koɓe tubakoɓe to banggue gandal towgal to banggue wonde ingénieur uji golleɓe golle mawɗe kono koɓe fulɓe to banggue ɗemgal ngal e wittoji mabɓe ko nandi hen wadde Alassane Mbaye Thiam ma en kaal ko wiyete ko inde a haali joni ummade Hammadi Samba Demba inde fof onko haalanno jettoɗe ma en gaw en Salla Diaby ma en gaw e Pembi ɗi ma en gaw e Moori ɗi ma en gaw e Bafi ɗi ma en gaw e kaddule ɗe guila lempeteje en bimitoje ne ko nandi hen hol konngol ma mbaynotoɗa bon mbaynortomi d'abord ko jarde Pindi TV e
e jaarde kala keɗotoɗo Pindi TV e wadde eraango ngo kala pullo biyowo mbimi to wawi wonde dunde babadamo yo tinno o nangay Pindi TV ene yiɗa yo heɗo so heɗima ko faami hen ko nani yo sakto henna ɗum woɓɓe kala ko wawi wadde hen ballal yo addu ala hen ko yawa ɗum ko eraango mboɗo waɗa eraango kadi hande no mbirumi ni goomu o nenangala Harouna Moussa Dia mboɗo waɗi eraango yo heɓɓito min yo heɓɓito Pindi TV sabu heɓɓitade Pindi TV wona publicité mbaɗami de ko tuubu ko mbere waɗani propagande ko heɓɓitade leñol ngol ko heɓɓitade pinal leñol ngol ko heɓɓitade nawrude leñol ngol yeeso e baɗono makko e baɗoto makko ɗum noon wonande joguiɗo koppereje joguiɗo gandal ko ngal wawi wonde fof so ceerno mum yo yimɓe nangu hen ha tiiɗo mboɗo waɗa kadi eraango ha Amadou Hampate Ba meeɗi haalde ɗum gande men nana majja gonga ko kanko nafti en o yolti en ko heewi e mona winde e Kaydara e mona winde e jeddo dewal inna baasi e mona winde e kuumen poti bojel wojere tokocel bojel tokocel wonko heɓɓiti en ɗo ko heewi ɗum noon seereɓe men ɓe yoɓe keɓɓito en janngoɓe tubakore nde jahowo école ene wuro muɗum yo yaa ƴeewa mawɓe ustima heɗo yaha e nder ladde heɗo wonɓe duuɗe janngirɗe towɗe ɗe so e Sénégal so e Europe yo tinno yo artu ene muusi noon par ce que Amadou Hampate Ba ko ɗum wanno ɗum waɗi o dandi ko heewi e pulaagu mais o dandi kadi ko heewi e leƴƴi goɗɗi sabu no windiri aadaji men e pulaade ko noon haaliri e affaire bamarankoɓe o nafi ko heewi ko noon haaliri e affaire mocinkoɓe eyyi ɗum ɗo ko eraango mbaɗanmi minenne min jottimo ɗon mi yiɗi hankadi somin donkani ko wonno e sasaji ko yuppude ɗum eyyi heddo noon yimɓe ñawir haqqillaji mum ɓe mbiya ko ni ɓe mbiya ko dani kono min kaalen ko min gandi min ganda nde min teɓɓitto eyyi ko ɗum ɗo woni haala ka Allah jarama on jarama a jarama Alassane Mbaye Thiam a jarama en jetti bandiraɓe no mbiɗa ni Amadou Hampate Ba ko winde ko gassa Yerdora Diallo yo Allah yimano yaafo ɗum Abou Sy lolliɗo atamano tulde dubango ha tallo Abdoul Malal Diop en kamɓe fof en jettiɓe yewte men ko fate pinal so Allah lamɗo jaaɓi iwde fulɓe eno andu mumen kaldi tawi jiggaki e tubakoɓe safalɓe ko laawol gadanol ma gartu dawal ɗimmal so Allahu lamɗo jaaɓi